منه النبات فالأطب معدوم والنجوم مرجع هو الجبلة العادل المجلجل ذرنا والمنجز العادي واسد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. banam debbo mi nani namnal ngal namniɗa kam caggal nde jettumi Allah julmi e rasul sallllahu alayhi wa sallam calminmi on salminandu l'islam wiide moon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbiɗa hol message mo joganimi aduna o message o ko message mo Cheikh Oumar tan joganino aduna o woni jam woni fof. l'islam men o ko diine assalam assilmu jam kala ɗo woni moƴƴere wonat toon, jam kala ɗo ala tampere waɗat. sa yimɓe ɓe ne jaaha haajuji men no juula no ndewa Allah ko jam daña, so dam janaka tawi hay hunde dañatake. kono somi wi mission Cheikh Oumar ko jam wonno ma hewɓe mbi aha kanko de o yani e leyɗele o haɓama e nokkuji. lawla dafullahi nnasa ba'duhum bi badin la fasadati l ard. doole ko doole tan ruttata ɗum. ɓe waddi ɓe fof ko sembe mumen jogino no tampina jiyaɓe Allah ɓe. ɗum noon kankone Allah wallimo yo ittu toñange o watta toon jam. ɗum woni ko yahatno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haareji makko ɗi fof kañumne ko ittude jam, ittude toñange watta toon jam. saabu o waɗi duuɓi 13 on woni Makka, o haɓaka, o ƴettodiraka, o fiyama, o wiyama hay hunde fof. kono noon konngol jomiraɗo lawla difaullahi naso ba'dahum bi badin la fatati al. so tawi no tan yimɓe goppama, waɗoɓe bonande ɓe goppama yo wat bonande mumen, aduna o bonat. la budda wooda force duñowo force toñowo o, ko ɗum woni ko woodi. ɗum noon enen fof poɗɗen ko ñaagade duwaw jam. ziyara oɗo noon ko ziyara jam, ko addi ɗo yimɓe ɓe fof rendude hawrude beela eɓe daña jam. ko Allah yamiri ko fof ziyara o no waɗe hen. holko Allah yamiri? joni mbiɗa yiɗi andude holko woni ziyara. ziyara woni konnguɗi jomiraɗo ɗiɗi ɗi haali. ayi ella jomiraɗo haali ko laamuji ɗiɗi, ellaji ɗiɗi ko waɗi o tagi aduna o. ziyara o noon ko ɗum yahata. jomiraɗo wi ko adi fof baada auzu billahi min alcheytan irrajim wama halaktu l jinna wal insa illa liyabuduni. mi tagani yimɓe e jinneji to wona haaɓe ndewami, goɗɗum ala. ɗum noon ko ibada, dewal Allah baɗategal ɗo ngal ko ɗum woni ko rendata ɗo eɓe mbaɗa dewal Allah. dewal Allah kadi bil jamaa e dental ɓuri moƴƴude. saabu julde dental, neɗɗo renda juula dental daña baraji 27 goto juula goto kañum tan daña gotel. ɗum noon ko dental. aljamaatu rahmatun, dental ko yurmede. yadullahi ma aljamaat, dental sembe Allah wondi koye dental. ɗum noon ɗum woni yimɓeɓe kawra ɗo siftora koye mumen. mi haalnima ibada laam goto o. laam goɗɗo o woni inna halaknakum min dhakarin wa unsa wa jaalnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. mi tagi mon kon yimɓe ɓe ko woɗeɓe, ɓe ko ɓaleɓe, ɓe ko worɓe, ɓe ko rewɓe. holko mbaɗirmi ɗum? divergence mo mbaɗirmi ɗum lita'arafu, ha gandodiron. ɗum noon gandodiral addi ɗo yimɓeɓe. relation ji kewɗi waɗama tissé ɗo e Nioro, andodira wattama hutude, hay dewle jalti hen, hay ɓesguji yalti hen, taw ko hawruɓe e ziyara tan. te rasul sallllahu alayhi wa sallam wi liqa'ul muminu liqa'un. julɓe ɗiɗo so kawri ko ɓeydare wonande ɓe. way kono lekki mo jibinta e lekki jibinoki waɗe greffé, kanji ɗiɗi fof ɗi mbatta jibinde. ɗum woni hawrude julɓe. julɓe ɗo kawrata fof ko moƴƴere woni hen.
donc ko namdiɗa kam ko woni ziyara miɗo wawi wadde ɗum résumé e karfeje ziyara e arab ziyara woni hen ko karfeje 5 zay e yaay e alif e ra e ta zay o ziyada ɓeydare ziyara ko ɓeydotoɗo an garɗo ɗo wasata won relation ma goɗɗo mo tisɗa e goɗɗo ɗum ko ɓeydare wonantuma gandodira e neɗɗo o kutodiron batton nafodirde ɗum noon ko zay o ko ziyada a ɓeydoto sa ari tan a ɓeydoto ya o ko yumnu barke kala ɗo dental julɓe hawrata jomiraɗo nelat ko malaykaji ɗi gara ɓe piiltoɓe kamɓe foof ɗum ko hadis rasul sallallahu alaihi wa min haalat majtama a qawmun fi baytin min buyutin yatadaratuna wa yaqra'una kitaballahi wa yatadarasuna fima baynahum illa haffathumul malaika o wi ala ɗo dental hawrata ala ko rendini ɓe so wona allah beela goɗɗum no haale toon so wona allah ko zicruji tan watte toon salawatu ala nabi ko ɗum tan watte toon so tawi yimɓe ndendiri noon malaykaji ngala fiiltoɓe so fiiltimeɓe jomiraɗo e hoore mum o wi o jippina alayhimu sakina deeƴre tranquillité probléme watta neɗɗo o hulata fayata ɗum woni wa rahma e yurmede o waɗa ɗum toon ɗum noon wa dakaratum kay fima endahum o jangtoɓe e to nokku ɗo o jangtotoɓe kala garɗo hen malkistako aɗa andi ko woni malkiseɗe aɗa andi ɗum e pulaar de malkiseede woni gonnoɗa moƴƴo caggal ɗum malkise mi addanma ɗum tan mi sa gona milliardaire caggal ɗum jawdi ma fof yaha ɗum woni a malkisama ona jomum malkisama neɗɗo ponnoɗo gollude ko moƴƴi nannamo aljanna caggal ɗum o wonta clochard ɗum woni on malkisama o wi noon so tawi ɓen noon o jangtimama to jangti ɓe gonta malkiseɗe ɗum woni ziyara alif e ya yumnu barke o alif o ko ulfa gowodiral aɗa andi joni a yiya meeɗa yiidemi kono hande a yi kam no wawi mi tottuma carte visite am mbatta jokkodirde am mbatten haaldude mbatten nafodirde mbatten hutodirde ɗum woni ulfa gowodiral neɗɗo wowatamo yiyani ɗum noon so yimɓe jehodiri tan wowodirta rasul sallllahu alayhi wa sallam wi la hayra fi man la yalif wala yulaf moƴƴere ala e julɗo mo wowetake wowata neɗɗo sa ari tan a wonat intégré naata e yimɓe foye gandodira e mum woto wi komi sénégal tan mi jokkodirta hay ko ala a jokkodirta koye malina he yaaɓe saabu cheikh oumar ko CEDEAO wonno ala fof mo woppi leyɗele ɗe fof o naati hen CEDEAO no wayni cheikh oumar yeehi omon Guinée omon Mali omon Sénégal omon Burkina omon Niger omon Nigéria omon Côte d'Ivoire noon ɗum woni CEDEAO cheikh oumar ko fof intégration africaine ko ɗum o yahatno yimɓe fof ndendi o resi e bamarankoɓe o resi e Guinée naɓe o resi e Nigéria naɓe mo ndesɗa noon wonti feccere ma ɗum noon ɗum woni yaay o ko ulfa alif o ko ulfa gowodiral ra o ko rahma jental julɓe ɓe goni fof yurmede Allah jippoto toon to yurmede Allah jippi noon ko moƴƴere woni toon ta o ko ta aahi musodirde gonton sehilaɓe taw ko ɗo tan kawruɗon mbayonno kon onon jiidi yumma e baba ɗum woni e résumé konngol ziyara o ziyara ko ɓeydare hikka woni 39e ziyara waɗeteɗo ko ceerno haadi fuɗɗino ɗum nde fuɗɗata ɗum ko 2 personnes 3 personnes wonno ko goonga ko Allah ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li gayrillahi qata wan fasal kala ko woni Allah nelaɗo wi kala ko woni Allah juutat jokkat kala ko woni sabu ko wona Allah taƴat so tawi ko haalis tan wadno omo jaggi waɗi ɗum haalis ko gasat so tawi ko pouvoir gasat kono ko Allah tan woni ko gasata ɗum noon ziyara o ko yo yimɓe ndendu gona gotum Afrique o fof ɓe guitta frontiére uji ɗi ɓe gona leydi gotiri ɓe ballodira ɓe gona yahodiroɓe hutodiroɓe ɗum woni ko Cheikh Oumar yahatno ɗum noon ko jaam tan o yahatno jaam noon saɗa yaha ɗum la budde goɗo arɗo wiyano ɓurma doole
wina fiima annene darota attakabburu ala almutakabbiri ibada mawnikinade e dow mawnikiniɗo ko dewal Allah eɗen gandi aɗa andi mawnikinare de mawnikinare na aña neɗɗo fotani mawnikinare almutakabbir ko allahu tan Allah tan woni mawnikiniɗo goɗɗo so mawnikinima tan boni kono noon sa yi neɗɗo goɗɗo mawnikiniɗo an mawnikino e dow makko hawa anda ko bani adama kono sa woppimo tan o sikkat ko goɗɗum ɗum noon ziyara o ko jaam tan addi ɗum Amadou Hadi o tawi bammakko no waɗa o ustani hen o ɓeydi ɗum o yajni ɗum saabu ɗum ɗo ko mbaɗa toon ko golle mon ɗeɗo kañum woni foof wonɓe Amérique wonɓe Europe ne yiɗi arde ziyara ɓe garani ɗum waɗi rasul sallllahu alayhi wa sallam wi falyuballighi shahidu minkum al ghaib kala mo tawaka hande nde o waɗata khutba makko Arafat o wi kala mo tawaɗo hande yo yettinɓe tawaka hol gonɗo tawaɗo woni joguiɗo gandal seeɗa walla andi ko khutba o yahatno khutba on rasul haalno sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum tan Cheikh Oumar yahatno yimɓe foof yo pot yimɓe foof yo won gotum ala baɗete toñeteɗo toñangue ala saabu inna allaha la yuhibbu zalimin Allah yiɗa toñowo ɗum noon so to Allah yiɗa toñowo la budda police wooda mais mo arani ziyara e garɗo ziyara est ce que ne pota baraji wayno woɓɓe daroɓe amen ça dépend e ella o so tawi on joguima intention yidde arde kono empêchement haɗimo arde on omo dara baraji ɗi niyatul muminu ablagu min amalihi anniya julɗo ɓuuri mawnude golle jomum aɗa leeli leeso ma tan min de miɗa yiɗno yaade ziyara mais mi ala transport a dañi baraji jaaɗo ziyara ɗum noon kala garɗo duwaw oɗo duweteɗo ɗo o hay aduna o foof ne heeƴi hen saabu no waɗe toon salatu ala nabiji million ngaji na waɗe hatmuji temedde na waɗe la ilaha illallah million ngaji te la ilaha illallah goto jaɓaɗo haɗa heƴani aduna ɗum noon ɗiɗo ko dowuji tan watte ɗon jomiraɗo no udu uni astajib lakum nodde kam mi noto mon ɗum noon ko duwawuji tan waɗete ok a wi ko message o Cheikh Oumar jettinannoɗa mais est ce que saha Cheikh Oumar nde ziyara ni waɗete noon saha Cheikh Oumar ala ziyara waɗetenoke joni ko addi ziyara wadde addi ziyara noon no waɗe no woodi e sharia rasul sallllahu alayhi wa sallam omo ummotono Médine o yaha Baqiya juuroyade mayɓe wonɓe toon ɗum ko mashru koko yamira yaade juuroyade mayɓe koko yamira ummade kadi yaade juuroyade musidɗo ma koko yamira jomiraɗo wi wajabat mahabbati lil mutazawirina fiya kala yahoɓe ne juuronira saabu am mi waɗɗini Allah ala ko waɗɗi mum ala obligatoire makko kono o wi c'est obligatoire kala jaaɗo juuroyade musidɗo mum saabu am mi waɗɗini gillam e dow mum ɗum noon ko ɗum ɗon tan dentude aljamaatu rahmatun neɗɗo fof no wawno wonde nokku mum waɗɗade ibadaji mum kono rendude wadde ibada ɗum ɓuuri jogade impact te mi haalnima fayidaji gonɗi hen ɗi yimɓeɓe gara gandodira min ko garanmi ñooro mi andodiri ɗo hewɓe mi hutodiri ɗo e hewɓe ɗum noon gandodiral ngal ko ɗum jomiraɗo yamiri inna halaknakum min zakarin wa jaalnakum shu'uban wa qaba li ta'arafu so yimɓe jahodirani no andodira ɗum noon ko wajib ma la yettimmul wajibu illa bihi fo wajibun ko ganduɗa wawa gasde so wona ɗum waɗa ɗum ko force ok joni eɓe kala konguɗo gongol e mbiya kala anniya mo garduɗa ziyara sa arde anniya moƴƴo ko on anniya moƴƴo fewi sa arde anniya bonɗo kadi ruttuto e ma ɗum ko gonga timmuɗone kay ɗum wona min haali ɗum aɗa wawi reftitade par ce que min haalamde taƴa eyyi mbimi neɗɗo saɗa yaaha kala ko mbatta ay golle hay aɗa salligo tawa aɗa salligo ni tan yo ndiyam ɓeɓɓu e koyɗe ma e ɗuma so anniya ala hen fewani Allah ƴewata ko ɓernde anniya ma sa ari ɗo pour wujjude walla ɗum de ko bakkatuji ma ɓurata hewde ka heddiɓe toɓe gara e lieu de culte mbaɗa toon bakkar aɗa andi hay Médine hay Makka won yahoɓe toon to Kaaba yirlete no wujja ɗum no woodi heewi wujjaɓe toon ɗum noon
ko anniya ma jaaruɗa tan niyatul muminu ablagu min amal innamal amalu binniyat golle ko anniya ɗum noon arɓe ɗo tawa no jogii anniya mi haalnimo adon leliɗo leeso mum no yinno arde arani anniya makko timmi o dañi garɗo ɗo noon ari ha naati ɗo tawa anniya mum fewani hay hunde dañata ko anniya woni fof d'accord e ceerno men jogii lamdal eyi bisimilla on jomnaari joganiɗa arɗe gerɓe ɗi so wona yoɓe tinno ɓe muñodira ɓe jaɓa andude so neɗɗo no darta Allah la budda tampat al izzu la yanalu duna taabi wa kullu shay'in nayluhu bisababi kala ko darata la budda tampere waɗa sa yeehi mina a yeehi toon a yi nokkuji ɗi no wayni goppuɗa ka directeur société ka président fof de ko e nokku o tan gonata ɗum noon sa ari ɗo yajno ɓernde ma muñodira jaɓa tampere ko fatara dabɓo so on fatara timmi onon fof on ceertat on gonta yidirde ko ɗum noon ko muñal woni base mawɗo mo desnan ɓe yoɓe muñ ko muñal woni fof comme air yettima kadi mbaɗan jullude alhamdulillah joganɗa yimɓe daaro men oɗo so wona duwade aduna o fof yo Allah addu hen jaam moƴƴere yo jippo e aduna o ɗo Mali ɗo min goni ɗo ko feccere e Sénégal min jaggi ko min ɓiɓɓe yumma sabu minen cousin ji amen frère uji amen nan ɗo e Mali min jiiɗi ko Allah jippino ɗo jaam waɗa paamodiral e ɓiɓɓe leydi ndi Allah jippino ɗo moƴƴere ha heewa sabu so Mali heeɓi moƴƴere tan minen Sénégal min keeɓi moƴƴere Côte d'Ivoire heeɓi moƴƴere leyɗele keddiɗi fof min ñaago ardiɓe ɓe yoɓe mbat feere ɓe mbaɗa feere ɓe paamodira so ɓe paamodiri ɗum wallata population ɓe mbawa sertude ɓuuri moƴƴude ko ɓe paamodira ɗum noon ko ɗum min ñaagoto yo Allah jippin jaam e leydi moon jippina jaam e leydi amen jippina jaam e Afrique jippina jaam e aduna o fof yomin jogui noon ko muusi min komin jiyata ko Palestine no waɗe toon ɓiɓɓe no mbare sukaɓe no mbare rewɓe no mbare aduna o fof ne deƴƴi hay goto haalani ɗum ɗo dey welani Allah kono noon ko Allah ko hakim kanko andi ko waɗiri ɗum kono nde o dari fof o heƴani e yimɓe sabu jomiraɗo ne heewi haalde e Qur'an omo haali ɗum laabi ɗiɗi wo yuhaddirukumullahu nafsahu Allah wi ndentoɗe kam mi heƴani mon ɗum noon neɗɗo yo hul haqqe ɗum woni tan komo desnami yo Allah wat jaam qin nasal litawbati wa asma lissabri wa jidda lilkhashyati wa talaba lirraghbati wa ta'abbuda lirfana hatta nakhafaka Allah minna nas'aluka makhafatan ta'juzuna an ma'asik حتى نعمل لطاعتك عمل النصر حتى نناسي بك حتى نخلص لك النصيحة حبا لك وحتى نتوكل عليك في الأمور حسن الظن بك سبحان خالق ربنا أتمم لنا نورنا اللهم انزل الأمن والسلامة والهدوء في بلادنا وسائر بلادنا اللهم انزل الأمن والسلامة والهدوء في بلادنا وسائر يا سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله ولا النجوم له تقدست قبل الأولياء وحشة النبى فلم يوهسه من خلق النبى وإذ جاءه وحي وبلغ إذ نبى أجبناه كل رسوله منه النبى فلا الإب معدوم ولا النجوم مرجعون هو